to sana yomi to madina laheri to gajabal kajes gajabal namero to baisa mulaka no watu yoni hato kolomina to gaitana to rajo pinal nyora pese katta kon watu yoni hato sewnde mamu gena jangar dindi kabruji mi choftal balita ko demgal pular man fudore tonto lady alma halenke ko fate bundesliga mo lady alma nyangu jede bi non potide e timmi yubne tonto lady alma to lady france men hal ko fate ligem bo lady france tago nyalgu sapo bijo den non potide ko kiki dan kinte timmi yubne le godu tonto ligde mo lady france tago nyalgu sapo bijo den don potide kala de timmi yubne man tawton saydu abuba tonto lady angleterre premier league mo lady angleterre nyalgu jetabi jokkina yubnede kiki dan kinon den non potide kala de timmi yubnede man hetto den non potide amadou badi hodere pular tonto la ligue santander mo lady espagne nyalgu jenabi jokoy kiki dan kin den non potide kay de timmi yubne tonto lady espagne man hetto nyencudu moƴƴe amadou badi hodere pular tonto leydi italy man halko fate série a mo leydi italy ñalngu jeeɗiɗijo potite muɗum timmi yuɓne tonto leydi portugal premier league mo leydi portugal ñalngu jeeɗiɗijo nden noon potitne kayɗe timmi yuɓne tonto leydi portugal to eredivisie mo leydi hollande man halko fate ñalngu jeeɗiɗijo nden noon potitne kay ɗe timmi yuɓnede kikiɗan kin tonto leydi hollande to leydi sénégal mi yaha tonto leydi sente matam tonto zone jeeri halenke ko fate tournoi a dd caggal kay e kikiɗe heccanki en zone final yuɓɓinama tonto leydi sénégal ma en tawtono moussa djiby diallo musidɓe teddu wata goɗɗe joni jaynoɗen jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko amde jeenayyi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabruji men coftal balli taw ko demgal pulare no mbirɗen e gardindi kabruji fuɗɗorren ko toon to bundesliga mbo leydi allemand haalen kay ko fate ñalngu jeeɗiɓi je kikiɗe cankinɗen ɗon potide e jokkino yuɓɓine toon to leydi allemand hakkude kay bayer dominique kañum tigui yano kay jillu ha toon to Borussia Dortmund ngal ɗon pottalne kay ko bayer dominique kañum tigui fooli kay Borussia Dortmund ha e dinguiral mum balluji tati wondude balluji ɗiɗi e kikiɗe ankinon ɗen ɗon potide e jokkino toon to bundesliga mbo leydi allemand hakkude kay Wolfsburg kañum tigui jaɓɓina kay Hoffenheim ngal ɗon pottalne kay ko Wolfsburg kañum tigui fooli kay Hoffenheim balluji ɗiɗi wondude baliyela gotel toon to bundesliga mbo leydi allemand uddi kay ñalngu jeeɗiɓi je kikiɗe hanki ha laaɓi kay ko hakkude kay Bayer Leverkusen kañum tigui jaɓɓina Borussia Mönchengladbach ngal ɗon pottalne kay ko ɓen ɗon wiyete Bayer Leverkusen kañum tigui fooli kay Borussia Mönchengladbach balluji nayyi wondude balluji tati toon to bundesliga mbo leydi allemand noon to gardigu to kay ha hande jokki ardata ko Bayer Dominique jogui ko toɓɓe sappo e jeetati RB Leipzig woni ɗiɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeegom so tawi ko tataɓo ko Borussia Dortmund toɓɓe sappo e joyyi Bayer Leverkusen kañum woni to place nayoɗo jogui ko toɓɓe sappo e joyyi so tawi noon ko place joyoɓo ko Union Berlin taweteɗom jogui kay ko toɓɓe sappo e ɗiɗi toon to bundesliga mbo leydi allemand toon to bundesliga mbo leydi allemand noon to banggue loggito ha hande kay jokki ardata ko on ɗon wiyete Robert Lewandowski on faami kay ko Robert Lewandowski fetto toon to Bayer Dominique taw noon ko international polonais kañum tigui jogui loggi sappo e goho hen ɗin ɗon loggi sappo e goho noon hen loggi nayyi kay ko faw fetta tigui logguira toon to bundesliga mbo leydi allemand woni noon kay ɗon to ɗiɗo ɗon kay ko on ɗon kay wiyeteɗo Alario kañum tigui woni ɗon taw noon fettata ko toon to Bayer Leverkusen jogui ko loggi jeeɗiɗi ɗin ɗon loggi jeeɗiɗi noon hay gotol hen kay loggiraka ko wiya faw fetta toon to bundesliga mbo leydi allemand toon to tataɓo ɗon noon woni kay ko on ɗon wiyeteɗo Eric Alad toon to Borussia Dortmund taw noon ko international danemarkien kañum tigui jogui loggi jeegom toon to bundesliga mbo leydi allemand so nimima toon to bundesliga mbo leydi allemand no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balɗe taw ko ɗemgal pular faden ko toon to leydi France haalen kay ko fate ligue mbo leydi France ñalngu sappo bijo ɗen ɗon potite kikiɗe hankinɗe jokkino yuɓɓine toon to leydi France e kikiɗe hankin kadi kañƴe kala ɗe timmi yuɓɓinede ko fate ñalngu sappo bi tawaten toon ko Saydou Abouba kanko tigui waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite yaari toon to leydi France kanko artanten ɗen ɗon poti ceerno Saydou Abouba jaam ñallema yawor seydi Diallo ceerno Oumar Diallo jaam ñalle mon hettiyankoɓe a yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji men coftal balli jaɓanten ko toon to leydi France kalen ko fate jencude mo Ligue 1 mo dowla France e ñalngu sappo biji jubbinaɗi kikiɗe aljuma yantude aset e alet ñande aljuma ko Strasbourg ko kañum jaɓɓino Marseille ko Marseille ka heeɓi foldere e galle mabɓe loggel gotel wondude ndiga ñande aset ko PSG ko kañum tigui jaɓɓino Rennes ko kamɓe pooli ren loggi tati wondude ndiga Bordeaux ko kañum jaɓɓino Montpellier ko Montpellier ka heeɓi folde Bordeaux e galle mumen loggi ɗiɗi wondude ndiga ñande dimanche walla mbiyen alet ko Lyon ko kañum tigui jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Saint-Étienne ko Lyon ka heeɓi folde Saint-Étienne loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Monaco ko kañum yi ha toon to Nice ko Monaco ka heeɓi folde Nice e dingiral mumen loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Angers ko kañum yi ha toon to Nîmes ko kamɓe pooli Nîmes e galle mumen loggi joyyi wondude loggel gotel Metz ko kañum jaɓɓino Dijon ɓe keeɓi waddude ko ɗekki gotel e gotel Lens ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Reims ɓe keeɓi waddude ko ɗekki nayyi e nayyi
Lorient ko kañum jaɓɓino Nantes ko Nantes kay fooli Lorient e galle mumen logguiɗiɗi wondude ndiga Lille ko kañum wi ha toon to Brest ko Brest kay fooli Lille loggi tati wondude loggi ɗiɗi Ceerno Oumar Diallo ha joni ko toon to leydi France kalaten koko fati deggotiral ngal ha joni ko ɓeeɗe wiiteɓe Paris Saint-Germain gardi yeeso jogade toɓɓe nogas e nayyi Lille woni ɗimmo e doɓa jogade toɓɓe sappo e jeenayyi Rennes woni tataɓo jogade toɓɓe sappo e jeetati Marseille woni nayoɓe jogade toɓɓe sappo e jeetati. Saydou Abouba ton to Ligue 1 mbo leydi France ko adi ke enen tan Ligue 2 mbo leydi France ton to banggue gardigu to loggito kay ton to Ligue 1 mbo leydi France ha hande kay jokki arata ton ko ɓiɗɗo Sénégal najo wiyeteɗo kay Abdoulaye Dia fettowo ton to stade Reims kañum tigui jogui kay loggi jeetati ɗin ɗon loggi jeetati kala hay goto hen noon loggiraka kay ko wiyete faw fetta ton to Ligue 1 mbo leydi France ton to Ligue 1 mbo leydi France noon ko fate banggue ɗin ɗon loggi kay ton to leydi France woni kay ɗiɗo ko on ɗon kay wiyeteɗo Kylian Mbappé fetto ton to Paris Saint-Germain jogui kay ko loggi jeeɗiɗi hen ɗin ɗon loggi jeeɗiɗi noon loggi nayyi kay logga hen ko faw fetta ɗum tigui woni ko loggiri ɗin ɗon loggi ton to leydi France ton to leydi France noon to woni wonɗo kay on to tata on kay ko on ɗon wiyete kay Yilmaz kañum tigui woni ɗon taw ko international turquien jogui ko loggi jeegom e ɗin ɗon loggi jeegom ne kay hen loggi ɗiɗi loggira kay ko faw fetta so tawi noon ko on ɗon wonɗo to place newɗo ko on ɗon kay wiyeteɗo kay Ben Yedder fetto toon to AS Monaco taw ko international français jogui kay ko loggi jeegom kañum ne kay heeɓi hen loggol gotol taw ko faw fetta so tawi noon ko place jewɗon kay woni ɗon kadi kay ko ɓiɗɗo Sénégal najo wiyeteɗo kay Ibrahima Niam fetto ton to Metz taw noon ko fetti dow kay e on ɗon wiyeteɗo Abibou Diallo kañum ne kay jogui ko loggi jeegom e ɗin ɗon loggi jeegom no kala hay gotol hen loggiraka ko wiyete hay gotol hen kay loggiraka ko wiyete faw fetta ton to Ligue 1 mbo leydi France sen imima ko fati Ligue 1 mbo leydi France Saydou Abouba ha hande ko ton to leydi France de ɗen haalen kay ko fati Ligue 2 taw koye ñalgu sappo ɓiɗɗe ɗon potine kay ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin kanƴe foof ɗe timmi yuɓɓinede noon tigui Seydi Diallo Ceerno Oumar Diallo ha joni kedderɗen ko toon to leydi France kalen ko fate jencude mo Ligue 2 mo dowla France ko fate ñalgu sappo ɓiijo Châteauroux ko kañum jaɓɓino Paris FC ko Paris FC kay fooli Châteauroux e dingral mumen loggi tati wondude en ndiga Rodez ko kañum huccidirno e Ajaccio ko Ajaccio kay fooli Rodez e dingral mumen loggel gotel wondude en ndiga Auxerre ko kañum jaɓɓino ɓeɗo wiiteɓe Amiens kay foola loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Nancy ko kañum yaɓani yeehi ha toon to Caen kono noon ko Caen heeɓi folde Nancy loggi ɗiɗi wondude loggel gotel 3 ko kañum huccidirno e ɓeɗo wiiteɓe Chambly ɓe keeɓi waddude ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Niort ko kañum yaɓani ha toon to Sochaux ko Niort kay fooli Sochaux loggi nayyi wondude loggi tati Dunkerque kañum jaɓɓino Paris FC ko Paris FC kay fooli Dunkerque loggel gotel wondude ndiga jaafuɗon noon Châteauroux ko kañum jaɓɓino Pau FC ko Pau FC kay fooli Châteauroux loggi tati wondude ndiga ɓeɗo wiiteɓe Toulouse ko kañumen jaɓɓino Valenciennes ko Valenciennes heeɓi folde Toulouse e galle mumen loggi joyyi wondude loggi nayyi Clermont-Ferrand ko kañum huccidirno e Guingamp ɓe keeɓi waddude ko ɗekki ndiga e ndiga Grenoble ko kañum tigui jaɓɓino ɓeɗo wiiteɓe Le Havre ko Le Havre kay foola loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Ceerno Oumar Diallo ha joni ko toon to leydi France ko fate jalngu sappo ɓiijo taw kadi ko Ligue 2 mo dowla France ko fate deggotiral ngal ha joni ko ɓeɗo wiiteɓe Paris FC ko kañumen goni yeeso jogade toɓɓe nogas e joyyi 3 woni ɗimmo jogade toɓɓe sappo e jeetati Niort toɓɓe sappo e jeeɗiɗi Caen toɓɓe sappo e jeeɗiɗi Clermont-Ferrand toɓɓe sappo e jeegom Ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo tonguɗen ko fate kabruji men coftal balɗe toon to leydi France mo Ligue 1 e mo Ligue 2 mo dowla France ko musidɗo mon guiɗo moon Saydou Abouba ngam Weltare TV. Saydou Abouba ngam Weltare TV sen imima toon to leydi France faɗen ko toon to série A mbo leydi Italie haalen kay ko fati ñalngu jeeɗiɓijo ɗen ɗon potiɗɗe jokkina e kikiɗe heccankin toon to leydi Italie caggal kayde kaliyari fawi e dow Sampdoria balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe heccankin ɗen ɗon potiɗe jokkina hakkude Benevento kañum tigui jaɓɓino Spezia ngal ɗon pottalne kay ko Spezia kañum tigui fawi e dow Benevento hay dingral mum balluji tati wondude ndiga e kikiɗe heccankina uddude ɗon poti toon to série A mbo leydi Italie ko hakkude kay Parma kañum tigui jaɓɓino kay Fiorentina kono noon ngal ɗon pottalne kay hakkude Parma e Fiorentina ko ndiga e ndiga ɗum tigui woni kongal gayniri toon to série A mbo leydi Italie toon to série A mbo leydi Italie noon hedde ɗen e kikiɗe hankin ɗen ɗon potidde hokkino hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lazio mo Rome kañum tigui jaɓɓino kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to dingral grand stade olympique mbo Rome kono noon ngal ɗon pottal ko gotel e gotel woni kongal gayniri ko noon kadi toon to stade Atlantico Azzurri Bergamo ko hakkude kay Atalanta Bergamo kañum tigui jaɓɓino kay Inter mbo Milan on faami kay ko derby lombar
Neymar kon non tonto dingral Atlético Azzurri Bergamo ko hakkunde kay ben don witeɓe Atalanta Bergamo e wondude Inter mo Milan ko gotel woni ko ɓe gayniri Genova kañum tigi jaɓna AS Roma ngal ɗum pottanne kay ko AS Roma kañum tigi fawi e dow Genova baluji tati wondude baliyela gotel FC Torino kañum tigi jaɓna kay Corentin ngal ɗum pottanne kay ko ndiga woni ko ngal gayniri Bologna kañum tigi jaɓna kay ɓen ɗon witeɓe Napoli ko Napoli noon foliɓe kay baliyel gotel wondude ndiga kikiɗe hankino ɓurno kay ñalngu jeeɗiɓijo kay toon to Serie A mbo leydi Italie ha laaɓi ko hakkunde kay ɓen ɗon witeɓe AS Milan kañum tigi jaɓino Elias mbo Verona toon to dingra Giuseppe Meazza San Siro kono noon ngal ɗon pottal ko ɗiɗi ɗum tigi woni ko ngal gayniri e kikiɗe hankin toon to leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie noon ha hande kay jokki ardal ko AS Milan jogui toɓɓe 17 rewi hen ko Sassuolo toɓɓe 15 woni tataɓo ɗo ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly toɓɓe 14 woni kay to place nayoɓo ɗo ko AS Roma toɓɓe 14 so tawi noon ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum woni to place mbiyoɓe ɗo jogui kay ko toɓɓe 13 toon to banggue logui toon noon ha hande kay jokki arda kay ko on ɗon ɓiɗɗo Suisse najo wiyeteɗo kay Zlatan Ibrahimovic kañum tigui jogui kay loggi jeetati toon to Serie A mbo leydi Italie hen loggol goto noon ko faw fetta woni kay ɗiɗoɓo kay ko on ɗon wiyeteɗo Andrea Belotti toon to FC Torino jogui ko loggi jeegom hen loggol gotol ne kay ko faw fetta loggira toon to Serie A mbo leydi Italie so tawi noon ko on ɗon wonɗo tataɓo kay ko Cristiano Ronaldo jogui kay ko loggi jeegom toon to Serie A mbo leydi Italie place nayoɓo noon woni ɗon kay ko on ɗon kay wiyeteɗo Francesco Caputo taw noon ko fetto toon to Sassuolo jogui kay ko loggi joyyi hen ɗiɗi loggira kay koko wiyete faw fetta toon to Serie A mbo leydi Italie sen immima toon to Serie A mbo leydi Italie no ɓirɗe gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pulaar faden ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeenaɓi ɗenɗan potiɗe jokkini yuɓnede kikiɗe hecci hankin ha e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne tawaten toon ko Amadou Ba di hoodere Pulaar kanko tigui waɗanta en cimtol no nden noon potiti yaari ceerno Amadou Ba jaam ñalle ma yawur Seydi Diallo guiɗo Pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Oumar kalten e coftal ɓalli ko toon to La Liga mo leydi Espagne ñalngu jeenaɓijo caggal kam nde football club Barcelona jaɓɓino Real Betis ɓe poolino Betis ta ko loggi joyi wondude he ɗiɗi koye ndin mbadi noon eɗen gandi Ansoumani Fati woni no tigui jaltinaɗo caggal jogade Moussa Allah ɗum noon saabima kikiɗe hanki o ta ko football club Barcelona ɓayini kam ma Ansoumani Fati wat opére he oɗo ñalawma tenen mbo kalten si tawi ɗum laatima noon ceerno Oumar Diallo ma won tigui gagnande Ansoumani Fati adinde toon to football club Barcelona caggal kam arde toon to équipe mo Barcelona ta ko ete équipe mawɗo to ɗum noon hanki ɓe kolli tigui oɗo Ansoumani Fati iwi ha laaɓi e listimo Luis Enrique caggal kam nde Espagne fonno fettu potite mumen ta ko sélection nationale toon to dunde Europe ceerno Oumar Diallo ha joni ko toon ta La Liga kalten ta hakkude ki ñalawma aseɗo hakkude Sevilla kamen jaɓɓino Osasuna ko Sevilla folnoɓe ta ko gotel ndiga toon to Sanchez Pizjuan to Wanda Metropolitano ko Atlético de Madrid mo João Félix jaɓɓino Cadiz ɓe pooli Cadiz ta ko loggi nayyi wondude e ndiga hakkude Luis Alberto Suarez e Marco Llorente e oɗo biteɗo João Félix kamen tigui mbaɗi ɗin ɗon loggi ceerno Oumar Diallo ha joni noon dewo bir o jokkino hakkude Getafe kamen jaɓɓino Villarreal toon to Coliseo Alfonso Pérez kono noon ko Villarreal fooliɓe ta ko loggi tati wondude e gotel toon to dingiral ngal Getafe Real Sociedad kam tigui jaɓɓino Granada toon to dingiral ngal Anoeta ko Real Sociedad noon fooliɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga siftinde noon toon to La Liga ko Real Sociedad ardi kikiɗe hanki o noon ha joni toon to Ciutat Valencia ko Levante jaɓɓino Deportivo mo Alaves kono noon ko gotel e gotel Valladolid fooli kippumo Bilbao ta ko loggi ɗiɗi wondude e gotel potital ɓurnogal fade e ñalngu jeenaɓijo noon ko hakkude Valencia kamen jaɓɓino Real Madrid toon to dingiral ngal Mestalla ɗum noon ko Valencia fooli ɓe loggi nayyi wondude e gotel ceerno Oumar Diallo ngal ɗo potital noon woni tigui mettere mawde wonande madrileño kono noon ha tengti tigui he yimɓe ƴeftuɓe ñiŋoje mumen pawi e oɗo biteɗo Raphaël Varane ɗum noon ɓe kolliti tigui ko wano o ndiwɗo waddu Varane wanno ha tigui sitti ittuɓe toon to Ligue des champions européenne ceerno Oumar Diallo eɗen gandi kam ɗin hen loggi tati ɗi Valencia foof ko faw petta hen gotol noon ko markitiɓe ngol ta ko Raphaël Varane toon to dingiral ngal Mestalla to banggue Real Madrid noon ko Karim Benzema heeɓi tigui markande ɓe ngol ɗon loggol
ha joni noon toon to La Liga gardidi ndi ko Real Sociedad woni to dow to jogade toɓɓe nogas. Villarreal jogui ko 17 tataɓoto ko Atlético jogui ko 17 Real Madrid ari to nayaɓoto jogade toɓɓe 16 Granada woni to joɓoto jogade toɓɓe 14 ko noon tigui Cadiz jegabo ko 14 tawi koto jeeɗiɓi taw ko ɗo kippu biteɗo Betis ko 12 toɓɓere siftinde noon Barcelona woni to jeetaɓoto jogui ko toɓɓe 11 kamen tigui e ɓeɗo kippu biteɗo Getafe e ɓeɗo biteɗo Valencia fof koɓe pote toɓɓe toon to leydi Espagne. Guiɗo Pular ko ɗum woni ko ɓurno tengtu toon to La Liga mo leydi Espagne. Amadou Badi hodere Pular toon to La Ligue mbo leydi Espagne ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kay ɓe fotani hollutude mettere mabɓe kikiɗe hankin caggal kay ɓe folama taw noon ɗin ɗon baluji kala ko faw fetta FC Valence naniriɗi kamɓene kay yoɓe siftor kay no ɓe firata équipe aji heddi ɗi toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay ɓe meeɗa wadde potital mabɓe kay ha ɓe wasi kay okkede faw fetta wadde noon hankin soɓe firama faw fettaji ɗum kay fotani musudeɓe gati kamɓene kay ko ɗum tigui ɓe wowi firude ɗin ɗon équipe aji heddi toon to leydi Espagne soni mimo toon to leydi Espagne mbirɗen gardini kabruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi Portugal halen kay ko fate Premier League mo leydi Portugal ñalngu jeeɗiɓiji ɗen ɗon poti ɗe jokkini yuɓnede kikiɗe heccanki caggal kay nde Sociedad to nder lan fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad Santa Clara baluji ɗiɗi wondude ndiga kikiɗe heccanki noon ɗen ɗon poti jokkin hakkude Famalicão kañum tigui jaɓɓinon Martimo ngallon pottalne kay ko Famalicão kañum tigui fooli Martimo baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel e kikiɗe heccanki noon udno ɗen ɗon poti toon to leydi Portugal kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne kañum tigui yano jillu toon to leydi Portugal taw noon ko Sporting mbo Lisbonne kañum tigui yilloyino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Victoria Guimares ngallon pottalne kay ko Sporting Lisbonne kañum tigui fooli kay Victoria Guimares hay dinguiral mum balluji nayyi wondude ndiga toon to Premier League mbo leydi Portugal noon heddoɗen ɗen ɗon pottiɗe jokkini yuɓɓinede kikiɗe hankin taw koye ñalngu jeeɗiɓijo yaafo ɗon ñalngu jeeɗiɓi jokkini yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Portugal taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Farense kañum tigui jaɓɓino kay Boavista ngallon pottalne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Farense kañum tigui fooli Boavista baluji tati wondude baliyel gotel national kañum tigui jaɓɓino Gil Vicente ngallon pottalne kay ko national kañum tigui fooli kay Gil Vicente baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe hankin ɗen ɗon pottiɗe jokkin toon to leydi Portugal hakkude FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigui jaɓɓino Portimonense ngallon pottalne kay ko FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Portimonense baluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe hankin o udnoɗen ɗon potitade laaɓi kay toon to leydi Portugal taw koye ñalngu jeeɗiɓijo ko hakkude kay ɓen ɗon wiyete Benfica Lisbonne kañum tigui jaɓɓino Sporting mbo Braga ko noon ngallon pottal kay ko Sporting Braga kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyete Benfica Lisbonne hay dinguiral mum baluji tati wondude baluji ɗiɗi toon to leydi Portugal noon ha hande kay jokki artade kay toon to banggue gardingo ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne toɓɓe 19 hen ko Sporting Braga toɓɓe 15 Benfica Lisbonne kañum woni to place tataɓoɗo jogui ko toɓɓe 15 so tawi noon ko FC Porto kañum woni to place neɓɗo jogui ko toɓɓe 13 national kañum woni to place neɓɗo jogui ko toɓɓe 10 ɓole toon to leydi Portugal toon to leydi Portugal noon soni mimo tan mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Angleterre halen kay ko fate Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu jeetaɓi ɗen ɗon potiɗe jokkine yuɓɓinede toon to leydi Angleterre koye kikiɗe hanki ñalngu jeetaɓi timmi yuɓɓinede ɗum noon tawoyten toon ko Amadou Badi hodere Pular kanko waɗanten cimtol ko noon tigui Seydi Diallo jaten ko toon to Premier League mo leydi Angleterre ñalngu jeetaɓijo jokkino guili ñalowma aseɗo hakkude Chelsea kamen tigui jaɓɓino Sheffield United kono noon ko Chelsea jekkiɓe loggi nayyi wondude gotel West Ham ko kam tigui jaɓɓino Fulham ko West Ham fooli Fulham baliyel gotel wondude ndiga hedde o bir he noon ko West Brom kam jaɓɓino Tottenham mo Harry Kane kono noon ko Tottenham fooli ɓe loggel gotel e ndiga Leicester City kam tigui jaɓɓino Wolverhampton mo Adama Traoré ko Leicester fooli ɓe gotel e ndiga potital ɓurnogal fade kikiɗe hanki o walla mbiyen ñalngu jeetaɓijo noon ko hakkude Manchester City kamen tigui jaɓɓino Liverpool mo Sadio Mané toon to dinguiral ngal Intaha Stadium kono noon ko ɗekki gotel e gotel ɓe gayniri caggal kam eɗen gandi Liverpool ko Mohamed Salah loggingol loggol ta ko faw petta toon to banggue mo City noon ko Gabriel Kesu ɗum noon eɗen gandi City heeɓino faw petta ko De Bruyne fawno kono noon fetti kono fettirani no haniri ni ɗum noon saabi ha ngol ɗon loggol kamɓe keɓani ngol loggu toon to Premier League mo leydi Angleterre Arsenal ko kamen gudduno hakkude mumen e Aston Villa toon to dinguiral ngal Arsenal ko Aston Villa noon jekkiɓe ta ko loggi tati wondude ndiga toon to dinguiral ngal Arsenal wadde mbiyen kay kippumo Pierre Emerick Aubameyang tigui ñalawma hanki ɓe mbasi toɓɓe tati kadi toon to dinguiral mumen ha joni noon to Premier League mo leydi Angleterre Ceerno Oumar Diallo jokki gardingu ko Leicester City
jogi ko toɓɓe 17 Tottenham mo Henry ko 17 ko noon tigi Liverpool mo Sadio Mane 17 to nayaɓoto ko Southampton jogi ko toɓɓe 16 si tawi koto jawaɓoto ko Chelsea jogi ko toɓɓe 15 toɓɓe 15 tigi Aston Villa ne to jeegaɓoto toɓɓe 13 ko Everton woni toon to logge toon to position mbo jeeɗiɗi to giɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuri tengtude toon to Premier League mo Angleterre ko musidɗo mon sehel mon Amadou Ba mo Weltare TV. Amadou Badi hawdere Pular mbo Weltare TV. Aston Villa hitande hikande kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre ɓe woniri toon kay ko fiide kay équipe aji mawɗi caggal kay ko kamɓe tigi finare bel poul mbo Sadio Mané balluji jeeɗi toon to Premier League mbo leydi Angleterre toon to leydi Angleterre sen nimima tan mbirɗen gardini kabaruji men caftal ballita ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi Hollande haalen kay ko fati Eredivisie mbo leydi Hollande ɗen ɗon potide kikiɗe canki ɗe jokkino yuɓɓinede caggal kay nde ɓen ɗon witeɓe Venlo fooli kay ɓen ɗon witeɓe Hercules balluji tati wondude balluji ɗiɗi e kikiɗe cankino udnoɗen ɗon poti kay ko hakkude Walwick kañum tigi jaɓina Sparta Rotterdam ngal ɗon pottalne kay ko Sparta Rotterdam kañum tigi fooli kay Walwick hay dinguirel mum balluji ɗiɗi wondude ndi kay kikiɗankino ɗen ɗon potiɗe jokkina toon to Eredivisie mbo leydi Hollande taw koye ñalngu jeetaɓiɗi hakkude kay Utrecht kañum tigi jaɓina Ajax Amsterdam ngal ɗon pottalne kay ko Ajax Amsterdam kañum tigi fooli kay Utrecht hay dinguirel mum balluji tati wondude ndi kay ko noonne kadi Feyenoord kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon kay wiyeteɓe Groninese kono noon ngal ɗon pottal ko Feyenoord kañum tigi fooli kay Groninese balluji ɗiɗi wondude ndi kay ngal ɗon pottal noon boni e mabɓe kala heeɓi kay ko wiyete kay kartal boɗowal toon to leydi Hollande toon to leydi Hollande ɗen ɗon poti jokkina hakkude kay Vitesse kañum tigi jaɓino FC Emen ngal ɗon pottalne kay ko Vitesse kañum tigi fooli kay FC Emen balluji tati wondude baliyele gotel R9 kañum tigi jaɓino kay AZ Alkmaar ngal ɗon pottalne kay ko AZ Alkmaar kañum tigi fooli kay R9 ha e dinguirel mum balluji tati wondude ndi kay kikiɗe cankino ɗum ɗen ɗon poti toon to Eredivisie mbo leydi Hollande ko hakkude kay PSV Eindhoven kañum tigi jaɓino kay Willem ngal ɗon pottalne kay ko PSV Eindhoven kañum tigi fooli kay Willem balluji tati wondude ndiga toon to Eredivisie mbo leydi Hollande ha hande kay jokki ardade ko Ajax Amsterdam toɓɓe 21 rewi hen kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Vitesse jogui ko toɓɓe 21 so tawi noon ko tataɓa ko PSV Eindhoven jogui ko toɓɓe 19 Feyenoord kañum woni to place joyoɓoɗo jogui ko toɓɓe 17 sen imima toon to leydi Hollande no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balɗi taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Sénégal yen ha toon to région de Matam toon to zone Djeri caggal kay nde on ɗon tournoi ADD final muɗum yuɓɓina e kikiɗe heccankin toon to leydi Sénégal tawaten toon ko on ɗon wiyeteɗo Moussa Djiby Diallo kanko tigui wanaten cimtol. Assalamu alaikum wa rahmatullah. O ko Moussa Djiby Diallo komo yalalɓe ɗo correspondant gonɗo yalalɓe hokka toon information ngaji diine ma ko final bannoɗo ɗo henna hanki to jolol jawɓe final belɗo baɗɗo fayida no fewi yalalɓe e cehel seɓɓe vraiment final belɗo baɗɗo fayida no fewi machallah final o fetti e fuɗɗima dow jaam gasi dow jaam kadi ko final mawɗo final nottaɗo aji mawɗi mbaddi machallah co noon ko cehel heeɓi fartangi fiide yalalɓe 1-0 cehel itti trophée ADD o cehel nawe mbiye e jogoto jaam andu diine ma Moussa Djiby Diallo gonɗo to yalalɓe hokkano en kabaruji en ñalɗo moƴƴi kadi yallah kema tunni wuurta ɓirin ustaki. Allah jarama ceerno Moussa Djiby Diallo ɗum noon enen kala en weltanima ɓen ɗon wiyeteɓe kay jolel jawɓe caggal kay nde on ɗon tournoi yuɓɓina kay e dow jaam o gasi e dow jaam toon to zone Djeri. hettiyankoɓe hettare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigi woni ko meranima kabaruji men coftal ballita ko ɗemgal Pulare ñalawma hande o toon to leydi France ko fati